weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma takkusan yoni taaga daw magama ko on takkusan juula ha to fimboye jeejeego nde jeeya e gardidi e kabaruji men hoorejo leydi Mauritanie Mouhamed Cheikh Al Qazwani ñalawma hanki o windi bataki makko faadi e rewɓe Mauritania hono rewɓe jeeyaɓe e landa IPR ko landa laamoyanke ɗo e nder leydi Mauritanie kamɓen ɓe mawnini ñalawma 8 mars to leydi Sénégal ma en kal alhaali Ousmane Sonko daradimo e yesso ñawoɓe ñalawma hande o ha jonde leydi Sénégal ma en kal ko yewti khalifa général mo Mouride sudde konngudi mum hadde tubanaɓe wadde seppoji to leydi Mali ma en jaɓɓo banimen debbo Fatimata Ba ma en jaa e kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Guinée leydi Nigéria hay to leydi Tchad leydi Somalie cakkitortoɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ko leydi Algérie son goɗɗani joni piren pacciren wali koɗonteɗo golli koro sama Ramadan Ceerno Djiby Sy ko wittiyanke safriyanke safruji fina tawa ñoro Ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala Ceerno Djiby Sy ko bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal laaɓaɗo l'istikhar Ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol Ceerno Djiby Sy ene safra rewɓe wonduɓe kista fibrome ndogam sitta rewɓe ronkuɓe darorede e rewɓe dartoraɓe kala Ceerno Djiby Sy ene jogui pegge ɓeydoje arsigaji e ɓey pegge ɓeydoje ndenka omo jogui usula e siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni Ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a hutorima ɗe leɗɗe fodde 13 rafine yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo ko so tawi a hutorima ɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yalta ma ha laaɓa Ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen waddaɓe korte wonduɓe dabaruji e wonduɓe rafiji goɗɗiɗi doctoreɓe gandi Ceerno Djiby Sy to mbawɗa wonde e leydi kala oɗon mbawi liggodirde hano hannirta ni Ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune dendagal rafimu neɗɗo wawi wondude kala so tawi ka miskine Allah o yananama ka miskine Allah omo safruma ha jituɗa hoore maɗa so wona tawa ko marɗo ɗiɗo rafiji ɗiɗi woni rafi mo hoore mo wahliti ha haɓɓa walla janowo barogal ko ɓe ɗiɗo woni ɓe Ceerno Djiby Sy safrirta Allah ɓe heddiɓe kala so yannama ka miskino o safruma ha cella ha jituɗa hoore ma Ceerno Djiby Sy ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sara jeere nettek dendagal taximan dendagal chauffeur e nder wuuro to mbawɗa wonde kala sa yettima Nouakchott a wi nawe kam to bureau ji Ceerno Djiby Sy ma adde ha jettuɗa so tawi ardi koyɗe maɗa ha yetti to legal nettit so pullo so cabato so sarkule so bawɗo wonde kala sa wi yo sifane walla yo holle bureau ji Ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni Ceerno Djiby Sy ne jogui base muɗum e pharmacie mum to leydi Mali toon woni toon ko miñi ko ne wiye Ceerno Samba Sy numéro mum ko 00223 90 22 94 71 so tawi noon kanko Ceerno Djiby Sy jiɗɗa hebde walla jiɗɗa ko ɓurɗo labde numéro makko ko goto
mbatta ko 47 22 80 84 ko numéro makko téléphone ko numéro makko WhatsApp ceerno Djiby Sy noon wiya kilineɓe mum noddoɓe mo e kala saaha walla waɗoɓe message jomo leela jabtade wona anje walla salade jabtade mo ala ko hewrede yo jomum wallitoro muñal tan e kala saaha kadi e rappelamo hano hannirta ni ceerno Djiby Sy komo Allah luɓi hande gandal ɗum noon mbaɗen dando faade makko. Docteur Djiby Sow ko wittiyanke safriyanke safruji fina tawa. Docteur Djiby Sow ko labdoridu malaɗo woni jogiiɗo seedantagal mum ha timmi. Docteur Djiby Sow ɓurɗo lolilo grand guérisseur ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom ndogam sita wonduɓe hernie hémorroïde koyɗe guloje koyɗe musoje keeceje musoje yanoɓe barogal wonduɓe diabète tension cholestérol e rafiji kewɗi goɗɗi ɗi jiiɗa ciirol docteur Djiby Sow ne yawren ɗum. Le grand guérisseur ene yawrani ɓe arroɓe ɗon koɓe sowade walla ɓe darortake e worɓe usraɓe gorago ha jippiɓe e leecce kala. Docteur Djiby Sow le grand guérisseur ene andina bandiraɓe kala e oɗo saaha joni mo tawe to Dakar mo wonɗon noon ha ñande sappo nduɗo lewru ndu gonɗen so ummima toon o yaɓana musidɓe tedduɓe to base makko tawateɗo to Wourossogui to base makko Wourossogui tawateɗo to funnague bamule Wourossogui ma wonɗon balɗe seeɗa o ummoɗon o yaɓana wuuro wiyetego Tumbel to Tumbel noon kala jiɗɗo yiidemo arata koto galle ceerno Harouna Dawouda o woni joom wuuro Tumbel ngo so woni ɗon balle seeɗa kanko e ceerno Harouna Tumbel maɓe mbaddu leppol mabɓe ɓe jaada ha to wuuro men ɓe tacca maayo ɓe jabana ha to Magama addataɓe Magama noon ko ɓattade e yetta ɓatta yidde ɓattade e jokkodirde client en makko tawateɓe nder leydi Mauritanie. Le grand guérisseur hono ceerno Djiby Sow ene andina dendagal bandiraɓe wonde base makko tawateɗo to Dakar woni ɗon komi ñii ko biteɗo Yahaya Ɓan so tawi ko base makko Wourossogui tawate ɗon ko biteɗo Maki Ɓan so tawi noon ko base makko mawɗo tawateɗo to Kidira woni ɗon ko Sokhna Nabou Ndiaye kamɓe kala ko laaɓaɓe golle ɗe musidɓe tedduɓe humpitiɓe ko alhaali leɗɗe ɗe jahata kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde noon jokkodirta koye docteur Djiby Sow le grand guérisseur numéro uji makko ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi ko numéro makko WhatsApp mbaɗa ko 00 223 70 85 72 47 docteur Djiby Sow ene wiya on safroyade ɓuuri safroyede. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma hande ko jeetati lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho no mbiruɗen e gardide kabaruji ɗi hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani ñalawma hanko windi batake jettore faade rewɓe Mauritanaɓe gam tan tawi hande ko mawnide hono fed 8 mars kanko hoorejo leydi Mauritanie o hooliti tan rewɓeɓe ne daari no doole mumen ponno e mbadi hande sembinde tawi ko ɓamtare e nder leydi ndi hono fedde rewɓe jeeyaɓe e landa IPR kamɓene ɓe mawnini ko yowiti e 8 mars ɗo e nder lamorgo leydi Mauritanie tawi hande oɗon ñalawma ɓe mawni ɗum ko nokku ha hande noddirte tawi ko palais de congrès mo Nouakchott ne tawtara tawi ko hono oɗon ñalawma cuddiɗo hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani bitteɗo Mariam Mint Mohamed Vadel tawi kanko cuddiɗo hoorejo leydi ndi o suudi konnguɗi makko gam yettude rewɓe Mauritanaɓe o holliti tan
rewɓe Mauritanie naɓe e darde mumen e mbaadi ha hande tawi ko to banggue développement ha yetti tawi ha hande to banggue développement e ƴellitare tawi ko nokkuji ɗi yakala nokku jagorgal leydi Mauritanie kalfinagal ko yowiti e cellal aade ɓe mbaɗi kay naɓe gowɗo wadde kala saaha gam haalande ngenni ndi rafi coronavirus ɗo yarte nder wertago leydi Mauritanie kamɓe nokku jagorgal ngal ɓe garti ke wiidi ñalawma hanki o waɗa ɗon holkiso gam ƴeewede so tawi kay comani rafi coronavirus ko temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e tati inamaariya ɓe kolliti kay ñalawma hanki o yitira rafi coronavirus ko yimɓe sappo e tato hepti e cellal ɓalli mumen ñalawma hanki o ko yimɓe sappo e nayyo kamɓe nokku jagorgal ngal ɓe gatti ke wiide ñalawma hanki o hay goto wasani fittade mum e rafi coronavirus kamɓe nokku jagorgal ngal ɓe kolliti kay tuggude nde rafi coronavirus naatiɗo e nder leydi Mauritanie winditiɓe doggol wonduɓe rafi o ɓe jettima sappo e jeeɗiɗi ujunere temetere nogas e ɗiɗi inamaadiya ɓe kolliti hepti e cellal ɓalli mumen ko te galleji mumen ko ujunnaji sappo e jeegom temed jeegom e capanɗe jeeɗiɗi inamaadiya ɓe garti kay wiide wasi e pittali mumen e rafi coronavirus ɓe jettima temed nayyi e capanɗe nayyi e ɗiɗi inamaadiya ɓe kolliti tan e oɗo saaha ne hedde juuɗe safroɓe kelen tolno temed ɗiɗi e yimɓe sappo o hono jagorgal leydi Mauritanie kalfinagal ko yewti e cellal aade Nasir Wul Mohammed kankone konngol makko ñalawma hande o holliti tan hande tuggude nde rafi coronavirus natɗo e nder leydi Mauritanie ki hiide kala ɓe kewno huccidde e jeydiyankoɓe gam andinde ɗumen ɗo rafi coronavirus yarata e nder leydi Mauritanie ɗum noon tan o holliti e oɗo saaha ma hande tawi ko ɓe holliti tan e oɗo saaha maɗum darto kala ñalawma alkamisa foof maɓe kuccidira e ɓesgu Mauritanie naɓe gam andinde ɗumen ɗo rafi coronavirus yarata e nder leydi Mauritanie ɓe kolliti tan kala kihiɗe maɓe mbawa bayinde tawi ko kabruji ko yowiti e coronavirus tawi koye page mabɓe Facebook to diwan nema fuɗɗi toon ko yewti e caravane de médical tawi ha hande ko docteur eɓe yonɓe e sertuɓe tawi ko fannuji ko kañumen kawri toon e nder centre mo santé to wuuro mo ha hande mo nema e mbaɗi tawi kay ko safrude hono yimɓeɓe tawi ko Allah ɓolo hollitama tan ko ha hande hollitama tan tawi ha hande safroɓe ha hande tawi ko yimɓe safrade yimɓe hewɓe gummima e nder diwanuji ɗi e mbaɗi tawi ko arde safrade e nder wuuro hono nema sen gummima e leydi Mauritanie paɗen koto leydi Sénégal no mbiruɗen e gardidi kabaruji men hono Muntaka Mbacké tawi ko halife général mo Mouride to leydi Sénégal to Touba o ñaaguima tawi ko ɓesguji Touba naɓe nde mbawata wasde wadde seppuji e nder wuuro Touba o holliti tan omo ñaagui nde ɓe mbawata tawi kay ko wasde wadde seppuji mabɓe e nder wuuro Touba ngo o holliti tan kala jiɗɗo wadde seppuji o yalto wuuro ngo waɗiya seppuji caggal wuuro to Ablaye Diouf Sarr ko jagorɗo kalfinade ko yowiti e cellal aade e nder leydi Sénégal o waɗi kay no wowno wadde kala saaha huccodirde e ɓesgu Sénégal gam andinde ɗumen ɗo rafi coronavirus yarata e nder wertago ha hande leydi Sénégal kanko Abdoulaye Diouf Sarr holliti kay ñalawma hanki o ñalawma hande o waɗi ɗon holkis ko ujunnaji sappo e ɗiɗi nogas e jeetati namaadiya o holliti kay yitira rafi coronavirus ko temedere e yimɓe temedere e ɗiɗo tawi ko innamaadiya o holliti kay hen nogas e jeeɗiɗi ko contact de suivi tawi ko jokkodirnoɓe e wonduɓe e rafi coronavirus o holliti tan capanɗe jeeɗiɗi e joyo ɓen ko cadre communautaire ko hoccuɓe rafi o kay tawi ganda to kocci ono rafi o kanko Abdoulaye Diouf Sarr holliti kay ñalawma hanki o kene tolno temetere e yimɓe sappo kepti e cellal ɓalle mumen koti e galleji mumen o holliti hen kene tolno capantati e jeeɗiɗi e oɗo saaha ma ballite to banggue fofango o holliti kanko Abdoulaye Diouf Sarr yimɓe e jeegomo mbasi e pittali mumen e rafi coronavirus kanko jagorɗo o arti kay e wiide tuggude nde rafi coronavirus naati e nder leydi Sénégal winditiɓe e doggol wonduɓe e rafi o ɓe jettima capantati e joyyi ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeenayyi innama aadiya o holliti hepti e cellal ɓalli mumen ko te galleji mumen ko capantere ujunere temedde jeenayyi e sappo e joyyi o holliti tan wasɓe pittali mumen e rafi coronavirus ɓe jettima temedde jeenayyi ujunere e nogas e joyyi tawi ko innama aadiya hono Karim Wade ko ɓi Ablaye Wade mennoɗo ardade e leydi Sénégal kankone e déclaration mo yaltini ñalawma hanki o ñiŋŋini feewi laamu leydi Sénégal liggorade doole e sembe ɓurtude gam ha hande tawi ko torlude walla ni ha hande tawi ko liggorade sembe ɓurtude e ɗiɗo seppoji baɗɗi to leydi Sénégal kanko Karim Wade o wawi sudde duwuji makko gam duwnade tawi ko ɓesgu Sénégal naɓe ɓeɗo tawi ko wasɓe pittali mumen e ɗiɗon seppoji kanko Karim Wade o holliti tan ko ɓuuri yawde e yaccade tawi ko nde Ousmane Sonko woppitte
to tribunal mo wuro Dakar nyalawma hande o teskama toon tawi ko seppoji gulli jaw hayso tawi woni waɗani tawi ha hande ko duñodir to banggue gueɗe mbaɗi hon noon kono kam teskama wonde seppoji mbaɗi to tribunal ɗum waɗi tan ko caggal kay tawi nde Ousmane Sonko adda e yesso tribunal nyalawma hande o e mbadi ha hande huccodirde e procureur général hollitama tan police ji ɗi etima ha hande wawde yewtidde e ɓeɗon waɗannoɓe manifestation ngaji gam tan mbasa wadde tawi ko dille e gueɗe mbaɗi hono noon Ousmane Sonko nyalawma hande ha hande koye oɗon ha hande tawi koye oɗon kabaru keddoton Ousmane Sonko ko lundiyanke tawi ko leydi Sénégal oɗo saaha tigi o darima e yesso suudu ñawore tawi ko leydi Sénégal ha hande e kanko Ousmane Sonko hollitama tan o waɗa tawi ko contrôle sous judiciaire ɗum noon tan passeport makko e oɗo saaha fawama junggo gam haɗede yaltude leydi Sénégal ɗum noon tan kanko Ousmane Sonko heeɓi wellitare makko e oɗo ñalawma hande o ɗum noon tan o woni koye less jimadi tawi ko ñawoje saha kala mo waw tawi ko notiyade hono ñawoji to Kermel Sar tawi koye nder lamurgo leydi Dakar tone kadi ha hande tawi koye nokku biteɗo Oucha tawi ko ha hande tawi ko nokku biteɗo Oucha caggal kay nde seppoji gulli jaw juɓɓinno e ngal ɗon leegal e oɗon nokku tawi ko yana wawi bonnede tawi ko bonnande ha hande ɓurtudi ɗum noon tan ñalawma hande e nder oɗon nokku tawi ko biteɗo Oucha yita toon ko neɗɗo goto tawi ne wasi fittande mum hollitama kay kanko basɗo fittande makko wiyete ko Papa Sidia Mbaye tawi ko élève o jangganno ko lycée Seydina Moulaye ha hande koye lamurgo leydi e Sénégal kettotoɗen to Parcelles Assainies ñalawma hande seppoji banno toon soko goto kañum ne wasiji fittande mum tawi kay ha hande koko yowiti e bal tawi ha hande ko tawi ko kural ko ɗum tigui woni ko yiyane makko ɗum noon tan o wasiji fittande makko ñalawma hande o Oumar Touré ko ha hande koñum koye gendarme tawi ha hande ko enquêteur chargé sur l'affaire de Ousmane Sonko kankone ñalawma hanki o holliti o démissionni o woppi golle makko ha laaɓi kanko ha hande tawi ko Ousmane Touré déclaration mo waɗi ñalawma hanki o holliti o yadata tawi koye ɓesguji Sénégal naaɓe wadde seppoji e bonnude kahe janen o holliti tan leydi ndi wona Macky Sall jeeyi ɗum ko bonnete ko ɓesgu Sénégal naaɓe kala jeeyi ɗum Aminata Touré Mimi Touré kañum ha hande tawi ko déclaration mo yaltini ñalawma hanki kanko Mimi Touré o downima tawi ko rewɓe Sénégal naaɓe e oɗo fête 8 mars o holliti tan leydi ndi e oɗo saaha wuuri koye caɗele cattude to banggue rafi coronavirus ko noon kadi e seppoji ha yimɓe hewɓe mbawi wasde hen pittali mumen kanko Mimi Touré o wawi kay artude e sudde duwuji makko gam duwnade ɓesgu Sénégal naaɓe e ɓeɗon wasɓe pittali mumen e ɗiɗo seppoji kanko Mimi Touré o wawi ha hande hollide tan ko ɓuuri yawde e yaccade Ousmane Sonko heɓata tawi ko welitare mum saɗa gummima leydi Sénégal paɗen ko leydi Mali ma en jaɓɓo bani men debbo Fatimata Ba jaam ñallema kabaruji men to leydi Mali puɗɗorɗen koye forces armées malienne ɓe ƴetti sukaɓe hewɓe malinaɓe gam heɓlude ɗumen ko Fatimata Ba bisimilla jaam ñalli Fatimata Ba jaam ñalli bisimilla kabaruji men to leydi Mali puɗɗorɗen koye forces armées malienne ɓe ƴetti sukaɓe hewɓe malinaɓe gam heɓlude ɗumen ko fate e wonde mintoreɓe saabi ɗum noon ko guila e rafi covid-19 nde naati e leydi Mali hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas école aji kewɗi koko udda gam kaɓogol dabodirgol on ɗon rafi honnoon kadi yoga hen tawi ko guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi 2019 e janguji e yoga e guure koko mbasno jinnaɓe men jalte guure men ha saabi yoga hen ko caɗele nden kay kisal hono noon kadi e banggue donkal colonel Assimi Koïta vice président mo laamu sabbordu leydi Mali kanko de ne wayno ko candidat e sumgoji hoorejo leydi Mali paaɗi arde hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ene jeeya nde wiiri tan mouvement M5 e konngol Zakaria Diarra kanko de holliti ne wayno tan colonel Assimi Koïta yo ruttito caggal e on ɗon candidature so tawi ruttitaki en caggal koɓe yaltoɓe kadi e booli gam wadde seppoji sababude tan ne wayno kuule laamu sabbordu dokkanimo e wawde wonde candidat hoorejo leydi France Emmanuel Macron kanko de holleri solleteɓe leydi France wonɓe toon to leydi Mali de gona ustateɓe e darde makko tinde kaɓa ko fate pelle ceɓɓitiɗe honnoon kadi e yoga yimɓe ɓe ganduɗa ko dognoɓe e guure mumen e yaade moddiya tawi ko sababude e jangguji mbaɗsonori e guure mumen omo dari darde finde gam mbawa artude e nokkuji mumen wonno kabaruji men toon to leydi Mali wonno ko Fatimata Ba gam weltare ɓe fulɓe andudine ma
ko noon tigi Fatimata Ba golle ma jooɗi peewi sen gummima leydi Mali paɗen koto leydi Guinée équatorial toon kadi ko explosion waɗi toon ko famɗi fof kene tolno 15 neɗɗo mbasi pittali mumen kene tolno 100 neɗɗo mbawi gagnade hen hono gañenɗe musɗe ɓe koleti kay tawi hono ndeɗo fettore nde fetti koye nokku tawi ko hono nokku tawi ko honinkoɓe leydi ndi to leydi Nigéria fuɗɗi toon ko yewti e vaccination covid-19 hoorejo leydi ndi tawi Mouhamed Buhari o holliti tan e oɗo saha o waɗi vaccin coronavirus ɗum noon tan omo ero tawi ko ɓesgu ngu nde mbawata tawi ko wadde vaccin coronavirus gam haɓade kala ko yewti e cargol rafio e nder leydi ndi eɗen gandi hono leydi Nigéria e oɗo saha ene jeeya tawi ko leydi ɓurde hewde tawi ko population e nder dunde Afrique ɓe ƴiime tawi ko ha 200 millions ɗum noon tan kamɓe leydi Nigéria e oɗo saha ɓe keeɓi kone tolno e million ngaji 4 vaccin covid-19 hono laamu leydi Tchad ha hande ɓe jokki tawi ko yilade biteɗo Yaya Diallo tawi ko opposant mo laamu Idriss Déby Itno eɗen gandi hande oɗo Yaya Diallo ko kanko o déposino tawi ha hande ko gam ƴamde hono lefol laamu leydi Tchad caggal nde candidature makko tawi ko salana ha hande kanko Yaya Diallo caggal kay nde sembeji leydi ndi telli ha hande e galle makko mbawi warde tawi ko jinnaɗo makko debbo ko noon kadi e baaɗi ko goto guelle nden kanko Yaya o yiyaka ɗum noon tan ha hande laamu ngu ene jokki tawi ko yiilademo paɗen ko leydi Somali toon tawi koye laamurgo ha hande Mogadiscio toon kadi ko auto ha hande tawi ko tuufaɗo fetti toon kene tolno e yimɓe sappo mbasi hen pittali mumen hono fedde islamiste uji en witede sebab ɓe jiitima nguɗon jangu o to leydi Algérie toon kadi ha hande kene tolno e yimɓe jeeɗiɗo mbasi pittali mumen yimɓe tata ko majjuɓe tawi kay saabi ɗum ko toɓoli kewɗi doole jippade e nder leydi ndi en gasi ha laaɓi kabaruji men e ɗemgal Pular to yeeso haalirde nde musidɗo moon Hammady Keneme to leydi Mali Fatimata Ba nokku karallagal ko Saydou Abou Ba gonen e jaam